weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to damga yirla lowre ɓundu wura ali gelela darila barka banjulo bafata dingiraya kon waktu yoni hato jamweli rangaɓe kame ma donga en jeeya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hande o potitala waɗi ɓen janggoɓe to duɗal jaabi ha tirde yidde mabɓe ko joɗodade hoorejo leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie jayde witende la tribune africaine ɓe kolliri wonande sifande sifama hakkude leydi Mauritanie kame leydi Soudan ko fate banggue ndema kame nehgola jawdi toon to leydi Mali gotoya ɓurɓe ɓattade catala bitegal AQMI e tawne wallodire fedde witende Alfurqan fama jungo e ndera falde Tombouctou toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodnene Abouba oɗo sahane teska e huuɗoɗa e nokko nana tan fuɗɗi tampinde sukaɓe leydi ndi toon to Guinée Conakry Alpha Condé kikiɗe hanki o toɗɗima hoorejo jagorɗe e taw kadi ko biteɗo Ibrahima Kassori Fofana toon to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hande o tambiɓe jangde towde ko fate duuɓe jaaɓe ha tiri natani hofgo juuɗe balɗe nayya kabruji mena jolam jaberi ko Ali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e ɗiɗi duƴala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mene ɗemgal pulaar toon to leydi Sénégal ñalawma hande o no wino janggoɓe e duuɗe jaaɓi ha tirde leydi Sénégal toon to duɗal jaaɓi ha tirde ngal leydi Sénégal Cheikh Anta Diop janggoɓe toon ɓe kala mbaɗi potital mumen e ngal moɓodiral noon yidde mabɓe kay ko mari towñan yo iwe gollorgal mum ha laaɓa ko wona ɗum ko noon ɓe mbaɗi erago fade hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ko ɓuuri yawde yaccade yidde mabɓe ko joɗodade e hoorejo leydi Sénégal taw kadi nden jonde hay goto tawtotay ko kamɓe tigui janggoɓe kamɓe hoorejo leydi ndi e gansaga noon ɓe kalana hoorejo leydi ndi ko woni e ɓerɗe mabɓe kala oɗo hen ñalawma hande noon kamɓe kala ɓe tawe duuɗe jaaɓi ha tirde ha tenti toon to Gaston Berger kame toon to Cheikh Anta Diop kamɓe noon yidde mabɓe oɗo hen ñalawma hande ko yo ñawore waɗi e wargo oɗo hen musidɓe mabɓe jaltuɗa aduna ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ñalawma hanki onon wo suɓima hooɗaɓe makko neeli ɗumen toon to jinnaɓe Fallou Sène taw kadi ko suka mo fittandu mum yoɓono toon to Saint-Louis jangganoɗo duɗal jaaɓi ha tir toon to Ndara nelaɓe hoorejo leydi Sénégal jettima toon gam yettinde duwawa nde ɓen jettinde onon e tawi hen Aminata Tall taw kadi ko gardiɗo catal taw kadi ko gardiɗo taw kadi ko gardiɗo taw kadi ko tambiɗo catala ko fati e banggue ma en mbi tan taw kadi ko kanko Aminata Tall kanko tigui woni nelaɗo hoorejo leydi Sénégal o yettini toon kene fota wonde million ngaji sappo ne wonde biyeji ɗiɗi gam yaade toon to Makkatul Mukarrama hoorejo leydi Sénégal yomnima million ngaji ɗiɗi wonande kay jinnaɓe oɗo hen biyetinoɗo Fallou Sène ene wondi kadi e biyeji ɗiɗi wonande kay jinnaɓe makko ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal to hoorejo leydi Sénégal hunima wonande kay ma wallu cuddiɗo makko ha wawa dañde golle ko wona ɗum ko kadi ɓinguel ngel o ɗacciguel ma leydi Sénégal toppita ɗum ha guel daña duuɓi sappo e jeetati ko wona ɗum ko kadi hoorejo leydi Sénégal hunima wonande kay ma joddo e jinnaɓe makko kanko biyetinoɗo Fallou Sène taw kadi koye jonde suuɗinde ɓe mbawa yewtidde yoga e toɓɓe taw kadi yettini ngal ɗon e nelal ko Aminata Tall taw kadi ko gardiɗo conseil économique social mo leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoto ɗena ma en kal toon to Pikine taw kadi koto cité Lobat Fall toonne kadi ko gendarme goto warti toon kikiɗe hanki o kanko noon o wiyetino ko Maguette Mbaye noon ko kanko ko gendarme ɗon ɗo wonno e oto makko ɗon tigui o yaltini fetel makko fawe hoore makko felli o heddodake wonki makko hay seeɗa kuntal caggal mum noon ko dadiɓe leydi Sénégal ene wonde koñiyankoɓe faabo ko ɓen tigui mbaɗe makko adande ɓe nangui ɓandu ɗon ɓe nawi ɗum toon to morgue
caggal non leskoji mbaɗa hen tawa tigui haqqillone ngakkuno hewte no fewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Bambeya kalene Bambeya e tone kadi camion goto iwino toon to Bambey ne fayi jeere wuuro witego Ngoya ne fayi jeere wuuro witego Ngoy on camion noon wonno hen ko yimɓe ɗiɗo almami Nara Sowa ene wondi kadi chauffeur dognowo on camion wonno hen tigui ko marchandise ɓe payi jeere witende e wuuro witego Ngoya toon noon ko ɗon tigui ɓe paano hawre bandiji paddiɓe lawol e jene mabɓe pelli camion o ha moññi tigui ponoje camion o ko ɗon tigui pelliɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓe mayani kono kamɓe gañima ɓe nawani Imam Nara Sow noon ɓe nawanimo kene fotonde million ngaji 3 taw kadi koye koppreje franc CFA ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba fawa toon jungo ko jeeyowo goto taw kadi ko biteɗo Mafal Silla noon tawa muɗum kene foto wonde 150 saka taw kadi ko sakuji ko fate banggue ko wiyete tangal manto woni bonbon mantole ko ɗum tigui tawa e makko taw kadi on bonbon mantole wona moƴƴo no fewi taw kadi no moƴƴo fewnirani kanko waɗa koko wiyete contrefaçon kanko noon wo holliri wonande kay ɗiɗon tangaleji o yitti ɗum tigui ko toon to Guinée Conakry wo holliri tigui o soodi ɗum koye ɓiɓɓe guinnaɓe caggal ko toon wo heewi somoyade e caggal on laamu ngo holliri no wonande kay kala jagguiraɗo ko fate contrefaçon oɗon saaha noon koko ñawete beele kadi wawa dumbede e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hakkude Idrissa Seck gonnoɗo hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal e laamu Abdoulaye Wade kame gardiɗo jayde witende Futurs Médias woni Walfadjri oɗo walla mbiyen tan kame gardiɗo jayde witende Walfadjri woni Sidy Lamine Niass hakkude mabɓe oɗo saaha mo gonen tekkerine luuɓaɗona e caggal on Idrissa Seck suuti konngol mum ko fate Makkatul Mukarrama ko nonne kadi farnum hakkude Palestine kame Israila dañi noon jaabowol bangol hakkude makko e Sidy Lamine Niass ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen jaydel ɗi kala ala ko ɗacci so wona konnguɗi ɗiɓe beddodir taw kadi ko konnguɗi ɗi jooɗani hay seeɗa kuntala sen gewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie la tribune africaine ko jayde wiyete noon ɓe kolliri wonande aljuma ɓennuɗo hen noon sifande siifi hakkude leydi Mauritanie kame leydi Soudan ko fate banggue ndema ma dañ kay fedde ittande toon to Soudan nde wawata yettade toon to leydi Mauritanie gam kay yurnitade ko fate banggue ndema ko wona ɗum ko noon ma dañ kay fedde ittande ɗon e leydi Mauritanie gam nawede toon to Soudan beele hebloye ko fate banggue ndema leydi ha tenti kadi ko fate banggue lorgol leɗɗe taw kadi ko leɗɗe baɗɗe gartam ko fate banggue ñamateɗe ma dañ kay fedde ittande ɗon ɗo Mauritanie nawe toon to leydi Soudan gam yurnitade ko fate banggue nehgola jawdi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale journal de Cameroun kamnen ɓe kolliri wonande kay nelaɗo Indonésie joɗodima ñalawma hanki o e hoorejo leydi Mauritanie kanko nelaɗo no wiyete ko Hassan wiyete ko Hassan Wirjidan ko noon tigui woni inde makko kanko woni nelaɗo taw kadi ko lamɗo Indonésie mo neli fade leydi Mauritanie kanko nelaɗo noon o yettima toon to Nouakchott ñalawma hanki o joɗidima e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdallah Aziza ɓe dañi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi kanko noon saabi garangal makko toon to leydi Mauritanie Indonésie ne yiilo beele kay leydi Mauritanie ne ƴettan ɗum junggo ene suutan ɗum junggo toon to ene suutan ɗum junggo toon to sursarɗiyeji ndu windere woni tan fedde gotago windere so tawi jooɗima ala ko heddi so wona moni kala ne suuta junggo aɓe jiiɗi nde Mauritanie jaggantaɓe beele ɓe daña kewendi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen le 360 ɓe kolliri wonande kay ɓoyata wonande ambassadeur mo leydi Maroc taw kadi ko biteɗo Hamid Sabbar ma dardo e hoorejo leydi Mauritanie ma yettin ɓatake mum guila toɗɗa are nder leydi Mauritanie suwa taw yettinde ɓatake muɗum hoorejo leydi Mauritanie caggal noon ñalawma hanki on nde o joɗodi e jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele ko nden tigui jayde witende ami holliri wonande kay ɓoyata ma o dardo e hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdallah Aziza gam yettinde ɓatake taw kadi ko giwɗo e royaume Maroc ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende tawariɓe kolliri wonande kay toon to joguiɓe nden kay kisal toon to Nouadhibou oɗo dumuna kala goni tigui
koye sembolinde ndenka e kisal e boli Nouadhibou ɓe koliri noon jamma heccanko ɓe pawe juuɗe mabɓe ken foronde sukaɓe yonɓe no feewi taw kadi ko waɗɓe gawuji men taw ko gan bandiya gala hen joye mabɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ne tawe leggal bitegal jidda 2 oɗo sahan ɓe koliri kamɓene ɓe dartinta jiirogol mabɓe e nder no wuuro Nouadhibou so wona ɓe jagga ɓen haɗoɓe ɓesgu wuuro ngo kala ɗanade ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende RFI ko jayde leydi France ɓe koliri e wonande kay yo gay landaji lundo koliri mette mumen tene kadi koliri ma taƴo wonande jokkodiral hakkude landaji lumo kame laamu leydi Mauritanie e caggal noon koyɗe jaam dogueteɗe beele kay nandiral ne ara hakkude mabɓe koliri mabɓe taƴo ɗuma e saabi ɗum noon ko laamu leydi Mauritanie koko wurtini kuulal gotal hitande ujunaji ɗe sappo e ɗiɗi e ngam wiide kala landa gonka ya nder leydi ndi so tawi joɗima kene fota wonde dawe ɗiɗi yahani ƴamoyde lefol laamu koko elminte ha laaɓa ha wiye ceera ko wona ɗum ko noon kala mabɓe jaaɗo ƴamoyde lefol laamu e kala temedere so tawi dañani nayi neɗɗo goto e kan landa kadi koko momtete ha laaɓa ha wiye ceera ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗena ma en kala eɗo saaha mo gonɗen lappol palol dande maayo e wonɓe toon kala ene gullito nguleki no feewi wasiya men faade mabɓe toon ko yooɓe jara ndiyam no feewi sen gewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali goto e jeeyaɗo taw kadi ko jaggue ɓurde ɓattade ɓurde kadi fayidinde e jaggal ɓuri fayidinde gollorgala walla mbiyen catal bitegal akmi noon ne jokkodiri Al-Qaïda ne jokkodiri kadi e fedde witende Al-Furqana ɗen pelle kala ko pelle wat boniyankoɓe wonɓe e nder leydi Mali kamɓe noon e nokku biteɗo Ourgila ko toon tigui o fawa junggo kanko o wiyete ko Tallah Al-Libi ɗum woni inde makko ɗum woni inde makko tene kadi ko neɗɗo joom sembe e catal bitegal akmi caggal noon balɗe jonde no fewi nde koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhana nde tolniri kure condi taw kadi ko jonde no fewi toon to falde Tombouctou e nokku biteɗo Ouzeri e nokku biteɗo Ourgila ko toon tigui ɓe mbawi fawde mo junggo ɗo sahla nomo tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kal toon to Bamako taw kadi ko joɗorde wonande jagorgal kalfinagal ngalu leydi ndi koye subaka hande o 4e étage ko toon tigui jeygue duppiti kanko noon jagorɗo bureau makko ɗum tigui woni ko suumi waɗani mayɗo waɗani gañiɓe hay goto andan holko saabi goɗon cumu ma en garto hen so tawi ɓuuriɗo hen labde ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale BMS taw kadi ko banque malienne boñmo Mali e ballodiral ko ɓen tigui jaltini kene fota wonde 15 million taw kadi koye koppareje franc CFA ngam wallidde wonande ɓen sukaɓe jinnaɓe men taw kadi gonno koniyankoɓe ne mbara e nder leydi Mali e ngam walliddeɓe ko fate banggue guura e nder lewru korka nduɗo hen ɓe codaniɓe ko fate maaro sukara nebam cabune ko nonne kadi matelaji ha e leece kala e ko fate safaruji ko fate cellal ɓalli kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale doñeɓe leydi Mali taw kadi ko wonɓe keerol hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry e nokku biteɗo Kule Male walla mbiyen Kule Male nokku biteɗo Kule Male ko toon tigui ɓen doñe pawi juuɗe mabɓe kene fota wonde 55 tonnes taw kadi ko bibje guertoɗe e ɗen guertoɗe ne winda ɗin carton ngaji toon to Arabie Saoudite ɗi giwi walla ni ne winda hen toon to Australie ha toon to États-Unis d'Amérique ene tuma noon fewnati ko ɗon de Guinée Conakry ɓe naggat tan kayitaji mabɓe binda ɓe ɗakka hen beele ne wiye iwi koye leyɗele goɗɗe taw kadi ko faux fabrication iwi ko toon to leydi Guinée ɓen duwañeɓe noon wonɓe keerol leydi Mali hakkude mum e Guinée Conakry ɓe pawe juuɗe mabɓe ken wona 55 tonnes taw kadi oɗo saaha mo gonɗen aɓe pawi juuɗe mabɓe ko fate banggue ken wona million taw kadi ko poɗɗe moƴƴeteɗe ɗen poɗɗe noon ɓe kolliri giwi koye leyɗele taw kadi koye leyɗele kaaloje anglais e taw kadi koye leyɗele gonɗe e Afrique banggue hirnangue ha joni keddoɗen koye doñeɓe ɓe leydi Mali kamɓene ɓe kolliri ɓoyatama ɓe natano hofgo juuɗe balɗe tati caggal oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu suwa taw toppitade gonka mabɓe e sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie gardiɗo e suudu safara taw kadi koko fate huɗoɗa e nokko yaltini tigui wone becce mum ha laaɓi ngam hollirde oɗo saaha mo gonɗen sukaɓe hewɓe ne cimmo taw kadi ko huɗoɗa e nokko ko e nder leydi Gambie ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba.
Seydi Sar ko noon tigi mbiyen Baba Mane ko kanko tan de jogi ngal ɗo gollargal wiite tanka toon to laamorgoɗo hennete to Banjul kanko tan de holliri ngam tan ko ɗo huɗo ɗayno ko walle ɗe ɗo poɗɗe de sa ƴeewi oɗo waktu ene tampini sukaɓe meɗen ɗo hennete e nder leydi men Gambi o wi tan de ɗum ɗon de woni drogue walla woɓɓe ɓe mbiya ɗum tayi ɗum ɗon de ene foti ƴewtede no hannirta ni hennete o wi sabu ɗum balɗe ɗiɗi walla balɗe tati fof ɓe gaddanete te kadi ɓe ɓuuri hen hawnade ɓe gaddante ko sukaɓe o wi sa ƴeewi hutande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi ha hutande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho sa ƴeewi fodde 149 suka addama toon taw ɓeɗon fof haqqillaji muɗumenete ko ala ko nawi ɗum so wona ko wiite doroko o wi sa ƴeewi kadi to banggue mawɓe to de ene adde toon tan jareteɗo duuɓi 35 ha duuɓi 18 ɓenne kadi ene gadde toon so tawi sukaɓe kadi ko duuɓi 15 ha duuɓi 50 ɓenne ene gadde toon taw kadi ɗum ɗon foof saabi tan ɗum ɗon ko drogue o waɗiɓe noon o wi ɗum ɗon ene foti nattinede e jangde nder leydi ndi tan de gam yimɓeɓe mbawa famde ganda drogue moƴƴani tene kadi koko nuskata ko wiite ko sukaɓeɓe te kadi moƴƴani e leydi koko tampini sukaɓe oɗo waktu no hannirta ni henne o holliri leydi Gambi ene tawa e leyɗele ɗe ganduɗa ɓe kamɓe golloɓe toon ɓe de koɓe joɓete ko ene famɗi tene kadi kamɓe ɓe toppitoɓe ko ganduɗa ngala hakkillaji te ala ko nawi hakkillaji mabɓe e ñalawma hande o so wona dorog koddanen Abouba yaadude weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda Serekunda kodnene Abouba paɗen ko toon to Guinée Conakry caggal ittede oɗo hen biteɗo Mamadi Yola taw kadi ko hoorejo jagoɗo leydi Guinée toɗɗa kay kikiɗe hanki o ko biteɗo Ibrahima Kassori Fofana oɗo saha noon Alpha Condé fuɗɗima jiggoyade seeɗa taw kadi koye wonnoɓe lundoɓe beele kadi leydi ndi ene wawa lumbade e weeyo wellitare beele kamɓe kala ɓe mbawa gollade sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire tambiɓe jangde towde ko fate duuɗe jaaɓe ha tir natini hofgo juuɗe mabɓe oɗo ñalawma hande toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ñalawma hande noon ɓe guddi tigui demuɗe mabɓe ha tiiɗi taw kadi ko hofgo juuɗe balɗe nayya ɓe kolliri noon o wonande kaya laamu leydi Côte d'Ivoire toppitaki tigui ko fate banggue kasdi mabɓe e ko fati e warga mabɓe sukara mabɓe so tawi noon ɗen gueɗe kala timmani ɗo e balɗe nayya hay duɗal jaaɓi hattirde gotal udditta demuɗe muɗum sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso ñalawma hanki walla mbiyen jamma hanki o e leggal bitengal royongo ene tawe e nder Wagadugu sanga pecce jamma walla mbiyen sanga 4h jamma ko nden tigui e yoga kay sukaɓe leggal ngal dañi noddude gendarmeɓe taw kadi ko toon to Wagadugu hollirama wonande leggal bitengal royongo toon noon oɗo saaha mo gonɗen wat boniyankoɓe ne toona nde ɓe gardi noon waɗi pellodiral gulgal jaw hanki jamma haaɓe jooɓi pittali tatto e ɓen wat boniyankoɓe kamɓene gendarme ɓe mbasi koniyanke goto ɓe kefti e noon fetelaji tati taw kadi koɗi hinde pistolet ɓe kefti kadi fetelaji tati mawɗi ɓe kefti toon kadi ko fate banggue looci taw kadi ko pettoji ko fate baguette pettoje ɗum foof ɓe kefti oɗo saaha noon ɓe kolliri maɓe mbat yilo bango e nder Wagadugu ha laaɓa ha weccere beele kay ɓe mbawa ñoktude kala ñooke wat boniyankagal ha joni toon to Burkina keddoɗen Macco Sawadogo ko gorko wiyete noon taw kadi ko jangguino ko fate banggue diine Issa yen ko joom suudu makko daha ñalawma hanko e wuuro wiyetego Arbinda ne tawe nder leydi ndi hakkude mum temedere hakkude muɗum e wuuro wiyetego Djibo ko toon tigui Djibo noon ko wuuro fulɓe ko toon tigui debbo daha oɗo saaha noon wanda tigui ɗo debbo nawa kanko no mo werti juuɗe makko faade laamu leydi Burkina kamɓe kala nde ɓe darto gam yiitude e joom suudu makko dahaɗo toon sen giwi toon to Burkina Faso ma en kaale banque windere walla minen banque africaine walla mbiyen bogne africaine kamɓe noon ɓe jaltini cimtol mabɓe nde ɗo hen hitande ujunaje 17 hol leydi ɓurdi allude e nder Afrique kala leydi ɓurdi allude e nder Afrique kala ko leydi Nigéria ɓe kolliri wonande leydi Nigéria ɓuuri allude e leyɗele Afrique kala e hitande ekkande leydi Nigéria ne mofti kene fotta wonde 5.52 milliards taw kadi koye koppareje dollar ɓe ndewni hen ko Afrique du Sud ne mofti kene fotta wonde 250 taw kadi ko milliard e koppareje dollar rewi hen ko leydi
Égypte temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e nayyi milliard koppareje dollar rewi hen ko leydi Algérie ne mofti rewi hen ko leydi Algérie ene mbaɗa mbiyen rewi hen ko leydi Égypte ko leydi Algérie ene mofti e temedere fawde taw kadi koye koppareje dollar rewi hen leydi mbitendi Maroc rewi hen Soudan kono ne kadi rewi hen Maroc rewi hen Soudan nonne kadi hattonto Angola kame Tanzanie ɗeɗo hen leyɗele goni tigui leyɗele ɓurɗe alɗude e nder ɗeɗo hen leyɗele mbalne mbiyen rewi hen Éthiopie ne hen jeeya taw kadi ko ɗeɗo hen leyɗele ɓurɗe alɗude e nder leyɗele Afrique kala sen giwi e doggol banque Afrique naaɓe hol leydi ɓurɗe alɗude ko leydi Nigéria rewi hen Afrique du Sud kono ne kadi rewi hen Égypte rewi hen leydi mbitendi Algérie kono ne kadi rewi hen leydi mbitendi Maroc yaari noon ha yettoyi leydi cakkitindi taw koye leyɗele sappo ɓurɗe alɗude e nder leyɗele Afrique tonto leydi Cameroun États-Unis d'Amérique Washington yaltini cimtol mum yaltini ɓataki mum totti ambassadeur mum taweteɗo toon to Yaoundé ngam kay oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko Paul Biya jarowo e duuɓi capanɗe jeetate joyyi taw kadi ko laamiɗo leydi ndi kene wona duuɓi capanɗe tati e jeegom oɗo saaha mo gonɗen yo wat e hono kay no Nelson Mandela wannoni Nelson Mandela nde tawe tan namandaji mum ɗiɗi ko nden tigui yaltide teddugal oɗo saaha noon kamɓene Washington yidde mabɓe koɗo hen biteɗo Paul Biya laamiɗo leydi ndi woto ƴamtu manda mum goɗɗo e nder leydi Cameroun to RD Congo ñalawma hanki o ko fate banggue vaccination fuɗɗima toon taw kadi ko vaccination ko fate ñaw mbitego Ebola e caggal noon teskede e nder leydi ndi ha tente nokku biteɗo banga tente nokku biteɗo jafoɗon ha tente nokku biteɗo ban gasa tonne kadi oɗo saaha mo gonɗen ene heewi keɗo saaha mo gonɗen keɗo fotonde capanɗe jeeɗiɗi e tati taw kadi ko neɗɗo tigui tumaɗo ene wonti e ñaw mbitego Ebola. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Iran leydi Hassan Rouhani kono ne kadi toon to leydi France leydi Emmanuel Macron toon to Syrie Bachar Assad Ghali Abouba bisimilla maɗa. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Iran puɗoten Donald Trump holliri tigui so tawi leydi Iran jaɓani condition ngaji kessi ko fate accord taw ko accord kesso mo yiiɗi signifondire hakkude leydi Iran sifondire e windere caggal kay ndeɓe kolliri kamɓe dowlaji ɗum Amérique caggal kay hollude Donald Trump wonde ɓe jalti e accord woni pamodiral sifonirno ngal windere sifonirno e leydi Iran e saaha kay mo Barack Obama laamino dowlaji ɗin Amérique ko guila Donald Trump naati lammu noon holliri tigui wonde yadani e ngal pamodiral on accord ko jaltude on accord ha laaɓi e oɗo saaha joni noon o balli tigui yo accord kesso signé walla yo pamodiral kesal yo siife hakkude mabɓe e hakkude windere nde e leydi Iran o holliri noon so tawi kay leydi Iran jaɓani ɗin accord aji jaɓani kay abbitade miijo makko wonde maɗa ƴettu sanction ngaji tawa kadi ko sanction ngaji musɗiɗi pewɓe pawa e leydi he ha leydi ndi ɗon ko ɓamtare woni tigui ma pawa e leydi he ko amre fawno forti koyɗe ɗum noon ko hoore yo dowlaji den Amérique kañum tigui ƴetti ɗin konngudi o holliri noon e oɗo saaha wonde kay condition ngaji kewɗi fodde sappo jiɗi condition eɓe pawi tigui e nder dow leydi Iran beele kay so tawi leydi Iran ne yiiɗi jaam e kisal wona hakkude mabɓe o holliri ko adi foof yo leydi Iran yo jaab kay inspecteur uji tawa kadi ko yurnitoɓe huuji yo holkistoɓe ko fate arme nucléaire yo naati e nder leydi he ha e nder site uji foof to arme nucléaire o fewante ha tengti e nokkuji tawa kadi ko site uji militaire uji leydi Iran yo leydi o holliri kadi yo leydi Iran yo nattu walla yo dartin fewnide ɗiɗo missilaji biyeteɗi missile balistique ɓe kolliri kadi yo leydi Iran ɗaccide prisonnier ji ha laaɓa tawa ko sokonoɓe Amérique naɓe sokaɓe e nder leydi Iran e oɗo saaha yoɓe ɗaccite ha laaɓa o holliri kadi e condition ngaji makko yo leydi Iran yo dartin wallidde pelle ceɓɓitiɗe walla pelle joguitiɗe ko wayno fedde witende Hezbollah tawatede to Liban walla fedde witende da Hamas tawatede to leydi Syrie ɓe kolliri kadi yo leydi Iran yo dartin ha laaɓa kadi yo irti kuniyankoɓe mum e arme mum tawateɗo e nder leydi Syrie e oɗo saaha oɗon noon
hono hoorejo leydi Hassan Rouhani hoorejo leydi Iran holliri tigi wonde ko ɗin haalaluji walla ko faali rawadu haddata ngeloɓa yaade haaju mum wonde kay menace uji Donald Trump haddatamo yaade haaju makko saabu kay holliri ɗiɗo duuɓi 4 leydi Irak leydi Amérique koko fawi tigi sanction ngaji mum e leydi Iran ha tengti ɗiɗo duuɓi 4 sakkede ɓe ɓeydi sanction ngaji ɗi kono haɗani leydi Iran e kala nde fini subaka nana ɓeydo jellitade ɗum ko konngudi e Mahamadou ɗiɗo ko konngudi hoorejo leydi Iran koto leydi France paɗen to leydi France noon ñalawma hannde o pelle jeenayyi tawa ko pelle hujjikintoɓe gollotoɓe ɓe kollori tigui koɓe yuɓɓinoɓe seppoji mabɓe e nder jogli leydi France foof e ñalawma hannde o talata hannde o fodde 150 seppo eɓe poti wadde ɗum tigui foof noon ko gam yidde hollirde mette mabɓe kay faade oɗo biteɗo Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi fodde noon mbiyen tuggi octobre noon walla mbiyen ɗiɗo lebbi 7 sagge ko gollo watti lawol tarbiwol ko seppoji mbaɗi ni hennene musde ne yuɓɓini e nder leydi France koto leydi Syrie paɗen hono laamu Bachar Assad ɓe kolliri tigui ɓe momti kala jogli walla kala sabbunde ɓeɗo wiyeteɓe jihadiste taweteno e nder Damas lamorgo leydi ndi e oɗo saaha noon ko sabbunde woto heddino e nder leegal walla mbiyen nder wuuro biyetego Hajar al awshad hajar al awshad noon ene tawe kiloji 9 hakkude mum e leydi hakkude mum e Damas lamorgo leydi ndi e ñalawma hanki o noon ɓe neldi toon hélicoptère uji e avion ngaji tigui ɓe joori toon bomboje caggal ɗum ɓe neldi toon char de combat ji ɓe mbari tigui walla ɓe pirti dendagal jihadiste uji tawatanoɓe toon heddinoɓe mbara koyni juuɗe fodde ujunere e temedde jeegom jihadiste e bismuji mumen e galleji mumen jalti wuuro ngo ha laaɓi paati oɗo saaha e nder désert hono laamu Bachar Assad ɓe kolliri noon e oɗo saaha mo kaleten hay leegal gotal walla wuuro woto takkingo Damas lamorgo leydi ndi ala to ɓeɗo wiyeteɓe jihadiste tawete e oɗo saaha. Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo mbiɗen ko leñol wawa ɓamtade ɗon ɗo leñol teskota ko ɓiɓɓe muɗuma leñol wawa ɓamtade ɗon ɗo leñol teskota ko ɓiɓɓe muma ɓiɓɓe leñol ko guilay jangde ha e mecce kala so tawi janggoɓe ne jangga e leñol jurnitoɗeɓe hen mo jiiɗon ne gardi kala cefon ɗum beele ɓamton ɗuma ko fate fukko koyngel kala hen mo jiiɗon ne gardi cefon ɗum ɓamton ɗuma e kala mo jiiɗon ene waɗa hunde mbirniteɗe hunde ɗe beele mbawon wallude ɗum duwawne moƴƴi kono duwaw ɓurɗo moƴƴude kono hannude junggo e poos itta hebla neɗɗo ko ɗum woni duwaw yo Allah reene tawa ala ko mbatta ɗum ko haala tan musidɓe tedduɓe tinnodiren e koye men teskoɗen ɓesguji ɗi beele kamɓe kala ɓe peera ɓe peeña ɓe peera e windere jolam jaberi ko Ghali Abouba to leydi Gambie kodde nene Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.